Hay si ko paykoy ma, hay si ko paykoy, si ɓe ari ko wari o wullitike. Eyi, baaba, ay, kaari waɗi lan huunde kaari. Na buubugo tun ɓuttoyo mo. Noddu mo ena. Eyi, ko no wiɗa? E ko kanko waɗi mi huunde kaari, ko ni mo waɗi mi, o yenna, o piyanta, o jattan ɗum, o waɗan ɗum. Eyi, ko no wiɗa e ko wi ko? He baaba, o tooñani am. He baaba, ko kanko waɗi mi huunde kaari. Ko honno feƴƴini? On tumaati noon, tusdirul hukma. Yaltina noon ñaawoore nden inna ko oɗo bonni oɗo. Kono ñaawooje men ɓurɗe ɗuɗɗen ko ɗe mahi alal hawa. Alal hawa ko faale, ko mbeleeɗe. Ko yiɗaa ɗon ko wona jinnganeede. Ala tout. Goɗɗo ƴettata ɗo jooni naɓore e oto, ya yaade Madina ma yaade en ville, oto no metti heɓude, o enna, are ɗo ma, ƴeewe ɗo. Ɓe yaha nokku goo, ɓe waɗa e goɗɗo mal conduit, ɓe honkodira. Awa, onon naɓoɗaa ɓe fof wona ɗo. Non, e Alaaji en, ɓe tooño, yee. Fof darno ɗon ɓe. Onon, wala harano ko Alaaji en tigi tooñi. Kono ɓay ɓe naɓore mo alaa yoɓude. So Allah jaɓi, on jonnay ɗo ñaawoore, wonde ko kamɓe tooña. Ka lasli ɗon non, na ya okkito, parce que ɗum ɗon anndugol hombo tooña ka laawol, e accident ji ɗin ɗum ɗon no waɗa, no woodi annduɓe fii mum. Kono enen dayma a yiyay tun, no, ko kanko woni, a yiyal no ka o iwtiri, a yiyal ka waɗi ni, a yiyal ka waɗtiri ni. Donc, haray ko honno ñaawirde? O wi ɗo, "Idha hadara ila al-qadi khasmani." Si ari ka ñaawoowo on, dukkuduɓe ɗiɗo, pooɗondirɓe ɗiɗo, khasm, sonkuduɓe. Kono no waawi ɓe fof ɓe arda nde wootere. Kon ɓe ara, ɓe feppi. E ko no waɗi? Meɗen yeddondiri, menen ɗo, meɗen ari ka mum. Ɗon ko yo joɗɗinɓe kamɓe ɗiɗo non, o lanndoo ko hombo e mooɗon wullitii e hoore oya. Ɗon no waawi on tumaati wullitii ɗon kisan wowla. Aw intadara ma o habboo hatta yabda'a al mudda'i bil kalam. Ma o habboo haa wullitiiɗo on kanko fuɗɗo haala. No gasa ɓe ara ɓe jooɗo tun, wullitiiɗo haray no hawji. Woyna kisan, fadilatu qadi, haray on ñaawooɓe haray, min e o, mbeɗen waddi huunde kadi mo jogani mi ɗum ɗo, ma mo wii mi ɗum, ma mo waɗi mi ɗum. Ɓe inne al mudda'i, kama dhakarna sabiqan, huwa al mutalib, huwa allazi yaqul, "Fa'ala bi kadha aw li indahu kadha." Wullitiiɗo, daiman ko kanko woni réclamoowo, inna himo waɗi mi huunde kaari ma, ko kanko woni ɗaɓɓitoowo hettugol haqqe mum. Woɓɓe inni al mudda'i huwa al khariju anil asl. En jantinoke woɓɓe inni ko woni mudda'i on ko yaltuɗo e lasli, yaltuɗo e lasli on, innuɗo no waɗa. On ɗon fuɗɗo haala. Fa idha da'a, si tawi o nodditike, maana o wullitike, o wowli réclamation on, istama'a da'wahu, o heɗo wullitaandu makko ndun. Ko woni e wiide oya no waɗi mo ko, o jentito haa gasa few, taw o hawji, taw o mono, taw o hiɓɓo. O jentito haa oya wowla ko wowlata kon fow. Fa in ja'at ala wajhi sahih, si tawi ndu wullitaandu ɗo ardi e yeeso sellungo, o yewti haa tawi hii haqqille no nangi ɗum ɗo. Jooni heddi sharia on. Kono ɗo ko wi ɗo, o no joganii mo ko ma o no waɗi mo ko haqqille no ƴetti. Si ɗum waɗi, on tumaati noon, sa'ala al qadi al mudda'a alayhi. Ñaawoowo o nodda, o lanndoo noon wullitaaɗo e hoore mum o. Ma mawqifuhu hiyala hadhihi da'wa? Ko honɗum woni darorde makko senngo ndu wullitaandu ɗo? Honɗum o yi'i? Ko honɗum woni feere makko? Hein? Honɗum woni position makko e ko o wowli par rapport ko o wowli, ko wulliti e hoore makko ko? Jooni ko piiji ɗiɗi woni ɗo. Ko imma o qirro, o jaɓa, ma o yedda. Fa in aqarra biha, si tawi o ñinni, o qirritike ndu wullitaandu, O inni hii ko goonga, haray ɗo o tooñaana, no o wowliri ni ko ni tigi waɗi. Miɗo joganii mo huunde kaari, maa ko min waɗi mo huunde kaari. Ko o wullitii ɗo ko, ko non woni, o tooñaana. Si o ɗum ɗo waɗi, hakama alayhi lil mudda'i bi hadhihi da'wa. O ñaawa e hoore makko kanko wullitaaɗo on. Nde wullitande ɗo, o ñaawana nde wullitiiɗo on. Maanaa, o jonnita wullitiiɗo on goonga e hoore wullitaaɗo e hoore mum on, ɓay wullitaaɗo e hoore mum on qirrike ko wullitiiɗo on wullitii ko. Ani hakama alayhi, ko ñaawugol contre makko. Hakama lahu, ko ñaawangol mo kanko, ñaawugol faveur makko, jonnutugol mo goonga. Ɗo ko position goo. Wa in ankara al mudda'a alayhi hadhihi da'wa. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Si tawii no wullitaaɗo e hoore mum on, o yeddi ndu wullitandu ɗo, nde wullitande, o wi'a o tooñirii lan ɓay mo añimmi. Ko o wi'i ɗo ko fof wonaa goonga, fof o fenay fus. Ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Kala mo yiɗaa ka kaso ko tooña. Si tawii ko non wayi, on tuma qala al qadi lil mudda'i, jooni ñaawoowo on fewta kadi wullitiiɗo on kadi fayi. Ko on ɗon o attinoo fewtude, o lanndi, on ɗon wowli. O yilti, o lanndi wullitaaɗo e hoore mum ko honɗum wi'i. On ɗon yeddi fes. O yilti ɗo kadi fayi ka wullitiiɗo on. O wi'a, "In kanat laka bayyinatun fa ahdirha." Ko ko wowluɗaa ɗo, si ɗa mari seede mum, addi on seede. Seede on no waawi wonde hara ko yimɓe, no waawi hara ko ko winndaa. Addi seede ma on wonde ko ko wowluɗaa ɗo ko goonga, ko wullitiɗaa ɗo ko ko goonga, ɓay mo wullitiɗaa e hoore mum kanko o yeddi. Li anna ala al mudda'i hina idin tashihu da'wahu li yuhbada foti woni ki 1 kilo, 1 kilo. Fii ko makko kon yo ɓuru, yo addoyi seede. Fa in ahdara bayyinata, so addoyi seede, sami al qadi shahadataha, ñaawoowo on o heɗoo seede o, seede mo addi. Wa hakama biha, o ñaawira on seede ɗon. Si o yayni jooni o habbe, min miɗo mari seede. Miɗo mari ka men haldi, men fotti, men windi, men siiñidi min e makko. E hino kaydi ndin ɗo. Ñaawoowo ndaara. Min kaariijo, miɗo ñawli kaariijo ñalaande kaari, huunde kaari, ko kaari e kaari woni seede. Ñawliiɗo on hino ka o siiñi ɗo. Ñawlaaɗo on, ñawluɗo on hino ka o siiñi ɗo. Seedeeɓe hino ka siiñi ɗo. Seede. O noddoya ɓen seedeeɓe. E ko siiñi ɗon ɗo, ko onon siiñi ɗum? Hii, menen meɗen tawano, ko menen ko ɗum, ko non woni de. O ñaawano. Maa ko yimɓe. O inna, min miɗo anndi on terrain ɗon ko min jeyi mo. Seede mo, miɗo mari seedeeɓe. Ko yoni ket. O yaha o addoya Ceerno kaari, e Alhaji kaari, e Moodi kaari, Ustaas kaari. So heɓoyi ɗiɗo makko baaɓe, tawa ko hoolaaɓe nunɗuɓe. Ɓe Voilà, si ɓe ari, o inna hii, jooni ɓee ɗoo no pooɗondiri o terrain nokku kaari, siforɗo ni e ni e ni, wonɗo nokku kaari, o ko oo ɗoo jeyi mo. Ko e juuɗe, ko kaari hendini mo mo. Hitaande kaariire, ko ni warruno, ko ni warruno, ko ni warruno. O inna waɗin mo, an kadi ko honno wiɗaa? Kan kadi o wowla o sifo. Si o tawi ɗum ɗo hii moodi ɗum ɗo, wonde hannde mi ñaawi ɗum, lanni cak. Wayno ni. Ɗo, o addi seedeeɓe. Si tawino o alaa seedeeɓe, en aroyay jooni yeeso. O wi'i, "Wala yahkumul qadi bi ilmihi." Ñaawoowo on, o ñaawirtaa fii ganndal makko ngal kanko tun. Li anna dhalika yufdi ila tuhmatihi. Sabu ɗum no waawi hewtinoyde ka o tuumee kanko tigi. Jooni, ɓe ɗiɗo ɓe pooɗondiri fii terrain, non ɗo Kuriya. Masalan, ñaawoowo on, ko telen ton o hoɗi. Kanko himo anndi o wullitiiɗo ko on jeyi terrain. Ka ganda mo anndi. Jooni no wullitiiɗo on, o alaa seede hay gooto. Kono kanko ñaawoowo on, kanko himo anndi no yoni ket, himo anndi, himo felliti, himo waawi woondude wonde ko kaari jeyi terrain on. Kono o ñaawirtaa ngal ganndal makko ɗo. Ɓenta ñaawoowo ñaawirta ganndal muuɗum, wonaa ko o janngi fii no ñaawirtee non. Ko huunde pooɗondiraande nden, fii himo anndi kanko ko kaari jeyi, ɗum o mahataako e ngal ganndal makko ɗon, o inna jooni, "Hee, hato jinaata addu seedeeɓe. Min miɗo anndi. Miɗo anndi haa yoni ket, hee, mi ñaawi wonde ko an jeyi, puisque miɗo anndi." Gasataa. Ko ɗum waɗi? So o waɗii ɗum, oɗa mo o ñaawi contre muɗum e siɓɓe muɗum ɓen. Ey, ɓe yeenu. Ay, ala, o lanndaki seedeeɓe. Ono o yi goɗɗo ñaawaaɗo lanndaki hay seede. Wo kanko himo anndi. O ko ñamminaaɗo. O nunɗa, o feewa. Ay, ko defi hoore makko tun mum. E kadi ɗum, si tawi wi'aama yo warre non, no waawi ñaawoowo on, o wi'a, ɓay himo anndi, o ñaawoya hara ko fenaande. O ina min miɗo anndi, he, mi lanndaaki fii seedeeɓe, min miɗo anndi. Hara o fenay fus. Hara ko ɓaɓangol oɗa, ko ma hara o jonnanooma toon goɗɗum, o maha ɗon o ñaama. Ko procédure. Jooni, kanko, ganndal makko ngal ko anndi kon ko yo wallinto. O ina wullitiiɗo ene, ko terrain no poɗndirɗaa e o. A mari seedeeɓe on ko an jeyi. Ko ɗum. So o wii, "Ii, ay, ii, hay onon ko eɗon anndi." Naa ko mi anndi ko. Naa ɗum ɗo wonaa ko, ko jugement. Ko woɓɓe mi ñaawirta, wonaa min ko mi anndi ko. Taban ɗum ɗo ko wiira o ñaawirta ngal ganndal makko ɗon ko fii pottingol tuumugol on, eta ɗum wonu kadi ƴanngal fii ñaawooɓe yo ɓe ñaawire no ɓe faaliraa o, ɓe wi'a e wii maɓɓe kamɓe hiɓe anndi. Kono si naa ɗum ka lasili, ko kanko o anndi kon, himo hooli goɗɗo go wiyata no anndi. Si tawi kanko ñaawoowo on tigi, himo anndi netti pelle makko, hakkunde makko e Allah, himo anndi o terrain poɗodiraaɗo ɗo, ko takko makko woni. Himo anndi oɗa nde soodi, ko e junngo hombo o soodi, ko honde o soodi, ko honno woni fof, himo anndi a yoni ket. Kono oya, o alaa seedeeɓe woɓɓe goo. Woɓɓe goo ini noon, no yo ñaawi ɗum ɗon de. Parce que kanko ko anndi kon, ɗo ɓuri ko lanndotooɓe, hii, enen hiɗon anndi, hii, hiɗon tawano, hii, ko honno woni. Ɓe wowlana mo, o hooloo ko ɓe wowli ko. Neɗɗo hoolagol ko o anndi kon kanko, no ɓuri ko hooloto ko goɗɗo goo wii no anndi. Woɓɓe yaari mo. Qala Allamatu Ibnul Qayyim, oɗo karamokoojo o maaki, li anna dhalika, sabu ɗum ɗo, ani ñaawo ko anndi kon kanko e problème yan ɗo, dhari'atun ko laawol ila hukmihi e ha o ñaawiroygol bil batili meere. Wa yaqulu, o wi'a ɓaawo ɗum, hakamtu bi ilmi, ko mi ñaawiri ko ganndal am, min miɗo anndi. Ko sabu sakkagol ngol laawol ɗon, ta heɓoyo ñaawooɓe goo ɓe wano yettooɓe hara ɓe hiɓe anndi ko ɗuma, ɓe ñaawa ɗum en. Non, min, ene, excellence, addo e naɓay haa piiji ɗi ronka yaarude no ɗi haaniri. Qala, o wi'i, kanko Ibnul Qayyim, wa qad thabata, gonɗi tabiti, an Abi Bakr, e Abu Bakr, wa Umar, Awf, wa Muawiyata, tabiti e ɓee ɗo sahaabaaɓe nayo. Alman'u, haɗugol, min dhalika, ɗum ɗo haɗugol ñaawigol ganndal ber ko anndi ko. Wala yu'rafu lahum fi sahabati mukhalifun, anndanaaka ɓee ɗo ka sahaabaaɓe lunndiiɗo ɓe ko ɓe wowli ɗo ko. Wa laqad kana sayyidul hukkami, gonɗi laatinoke koohoojo hooreejo ñaawo ɓen fow, salawatullahi wa salamu, ma yubihu dima'ahum, ko tawata no dagina hibbugol ƴiiƴe maɓɓe ɗen wara ɓe, wa amwalahum, e jawle maɓɓe. Ka ɗum wona ko haɗonɗina wona tigi. Kono wala yahkumu fihim bi ilmihi, o ñaawaali e maɓɓe, o ñaawiri ganndal makko ngal. Ma'a bara'atihi inda Allahi, wondude e hisugol mo kanko Nelaaɗo, ka hoolegol mo ka Allah, woɗɗitagol mo tuumeede ka Allah, wa malaikatihi, e ka malaikaaɓe Allah, wa ibadihi, e ka jiyaaɓe Allah, min kulli tuhumatin, kala tuumumuye. Ƴetten mo waroy. E ko ɗum ko naafiqiijo. Ko on woni seede mo Nelaaɗo, ni miɗo anndi. Wahayu ara yeeto. Mo annduno wahayu no yeetii mo wonde kaari, e kaari, e kaari, e kaari, e kaari, ɓe ko naafiqiiɓe. Kono o ñaawiraali fii ko anndi kon tun. Ɓe o ñaawi e ɓe no hara ñaawirgol ganndal ñaawoowo on tun, kanko on tun ko anndi kon, hara goɗɗo goo anndaa sinaa kanko. Si tawii ɗum no selayno, Nelaaɗo waɗayno ɗum. Kono Nelaaɗo waɗaali. Qaala, wi kanko Ibnul Qayyim, walakin, kono, yajuuzu lahu, no dagani kanko ñaawoowo on, ay al-qaadi, al-hukmu, ñaawirgol, bima tawatara indahu, sabu ko jokkondiri kon ka makko ɗon, wa tadafarat bihi al-akhbaru, khabaruuji ɗin fof moorondiri ɗuuɗi. Bihaythu, nokku, ishtaraka fil ilmi bihi huwa wa ghayruhu, ka tawata no kafi anndugol nden huunde ɗon, kanko ñaawoowo on e woɓɓe goo. Jooni, tummbere nden pooɗondiraama hakkunde yimɓe ɗiɗo. Kono ɓuri yimɓe 10 no anndi ko moodi kaari jeyi tummbere nden. Ñaawoowo on tigi no jeyaa e ɓen annduɓe ɗum. Yimɓe no wowle partout, he, kaari e kaari no pooɗondiri tummbere nokku kaari. Ko kaari jeyi. Ha, menen men ɗo, menen annduno, menen ko ɗum men annduno, ɓeɗa kadi ko ɗum men annduno, ɓeɗa kadi ko ɗum men annduno. No sella ka ñaawoowo maho e hoore ɗum ɗo, fii kala himo taw, ganndal makko ngal no tawti ɓeeɗa. Anndugol ngol no sella ka o maho ɗum ɗon, o yaltina ñaawoowo. Wa yajuuzu lahu al-i'timaadu ala samaa'ihi bil istifadati. No sella mo kanko ñaawoowo, nde mo yaltina ñaawoore, o tuugino e ko o nani kon, nanugol, ani tawa ko nokkeeli partout, istifada, ko tawa kala ka yaaɗa ko o nanata. Humbi, haala ka humbi ɗuuɗi. Jooni, o heɗo kala ka o yahi. A, kaari e kaari, ɗeɗo porni tumbel nokku kaari. E, kaari tooñay woni, kaari jeyi. Ka o yahi ɗa o kadi o nana ɗum. Ɗa kadi o nana ɗum. Ɗa kadi o nana ɗum. Ɗa kadi o nana ɗum. Ka wowle nokkeeli fof. Hay ka rajooji no nodde ɗe wowle. Ndaara nde tumbere kaari e kaari ko porni ko kaari jeyi ko. Hii, ono kadi ko ɗo wiino, ono kadi. Alo, ɗo wiino. Hii. No sella ka o maho e hoore ɗum ɗon, ɗi sana'aatiji, hara hato ñinaahi mo noddoya o ene addi seedeeɓe maɓɓe. Ko waɗi ko partout no wowlede, fof no anndi. O maho ɗon mo ene he tumbere wonde nokku kaari nden ko kaari jeyi. Li annaha, sabu yaajugol tawa no wowlede nokkeeli fof, min adharil bayyinat, no jeyaa e ko ɓuri feeñude e seedeeji. Ani ko tawata partout no wowleede. Ɗum ɗon no taññinaa ko ɗon ɓuri wonde goonga, ɗon woni dalil selluɗo, seede selluɗo, ɓuri ko tawata ko yimɓe ɗiɗo tun arata inna menen, meɗen anndi ko kaari jeyi tumbere wonde non ko kaari nden. Ɗum ka sikke waɗa. Yani yimɓe 10 wowlangol ma huunde, ɗum yanay ka wonkii maaɗa hoolagol ɓuri ko yimɓe ɗiɗo wowlante nden huunde. O wi'i, "Wala yatarraqu ila al-hakimi tuhmatun idha istanada ilayha." O wi'i, jolataa e ñaawoowo on kadi tuumumuye si o tuuginike e hoore ngol nanugol yaajugol wonangol e wowle nokkeeli ɗin fof. O wi'i, "Fa hukmuhu biha hukmun bi hujjati." Ñaawirgol ma ɗum ɗo, ñaawirgol ma ɗum ɗo ko nanallaaji wonɗi nokkeeli ɗin fof. ko ñaawirgol dalil, hujja. La bi mujarradi ilmihi, wonaa beru ganndal makko ngal pet, alladhi ngal la yusharikuhu fihi ghayruhu, ka tawata kafidaama e ngal ganndal ɗon goɗɗo goo. Ɗum ɗo no serti e ko tawata ko kanko tun anndi. Si ko kanko tun anndi, o mahike e hoore kon ko o anndi ɗon kanko tun ñaawoowo on, o ñaawanii oya, tuumu mum yaaray mo jooni. Kono si tawii ko ko fof fayda anndi, no wowlen ken nokkel ɗin fof, o ñaawanii on ɗon wonaaɗo e wi'eede ko kañum jeyi, yimɓe ɓen tuumataa mo, inna no gasa. Si hay si goɗɗo inno, he, tawa si ɓe ko, mi nani juge on ɓe yaltini ñaawoore wonde ko kaari, ko kaari tooñi. Tawi goɗɗo inno, tawa wa jooni o yoɓa so ɗum anndi ko. Fof inno, o kera. No fof no anndi ko kanko tooñi. Anndi o heɓay kisan ko defandama ko. Tuumu mum yeeti haray fewtitaama. Intaha, ko ɗo haala kan hatti kanko Ibnu Qayyim. Wa in qala al-mudda'i, si tawii no wullitiiɗo on wi'i, "Ma li bayyinatun," min mi maraa dey seede. Jooni e wi'i, kanko wullitiiɗo on, ñaawoowo on heɗike mo, o wowli haa o gayni. Ñaawoowo on fewtini haala kan wullitaade hoore mum on. On ɗon yeddi few. Ñaawoowo on yiltitike ka wullitiiɗo inni ene haray no mari seede. E wi si tawi o mari seede, o inni hii, o yo wi addu seede. So o wino ha, mi mara seede de. A'lamahu al-qadi, on tumaati ñaawoowo anndina mo, anna lahu al-yamina, himo jogii woondoore ala khasmihi e hoore mo woni e pooɗondirde o. O anndina mo, awa jooni, o mo won, mo wullitiɗaa e hoore muɗum, hiɗa jogii woondingol mo. Ɓay no waawi jooni hara o inna, mi alaa, min mi alaa seedeeɓe. Kono o anndaa wonde haray himo jogii haqqe awa o e wullitaade hoore muɗum wi'ugol mo awa, yo o woondu, awa woondinee mo. Si o anndaa ɗum, yo ñaawoowo o yeeto mo, anndina mo non, awa, jooni ɓay a maraa seede, men waawataa ma ñaawande ɗoo nii tun. Kono non, hiɗa jogii haqqe, men wi'a o wullitaaɗo hoore muɗum yo woondu, wonde ko wullitaa e hoore makko kon naa goonga. Dalil ɗum ɗo, lima rawa Muslimu, sabu ko Imam Muslimu filli, wa Abu Dawuda, anna rajulayni, wonde worɓe ɗiɗo, ikhtasama, ɓe dukidi, ɓe pooɗondiri, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe ari ka Nelaaɗo. Ɓe worɓe ɗiɗo, Hadramiyu, ko jeyaaɗo Hadramawtu to, ɗum ko Yaman o jeyaa. Wa Kindiyu, e jeyaaɗo e Bani Kinda. Oya ko Hadramawtu jeyaa, oya ko Bani Kinda jeyaa. Ɓe yeddondiri non, ɓe ari ka Nelaaɗo. Tawi ko honno ɓe pooɗondiri? Ko fii leydi. Mo ɓe wi leydi ko kañum jeyi. Fa qala al-Hadramiyu, jeyaaɗo Hadramawtu on to Yaman, o wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, inna hadha ghalabani ala ardin li." Oo ɗoo foolii lan e hoore leydi ndi mi jeynoo. Foolii lan e mayri, o jattii ndi. Fa qala al-Kindiyu, Kindiijo on wi'i, ko o wullitaa e hoore muɗum, o wi'i, "Hiya ardi, ndin ko leydi am min, wa fi yadi, hindi e junngo am kadi. Wa laysa lahu fiha haqqun, o maraa haqqe e ndin leydi few. Ko leydi ndi mi jogani hoore am few, ɗo miɗo hoɗi ɗon maa miɗo golla ɗon." Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil Hadramiyyi, Nelaaɗo maakani o Hadramiijo wullitiiɗo on, o maaki, "Alaka bayyinatun, ene hiɗa mari seede wonde leydi ndin ko an jeynoo ndi?" Qala la, o inni, o woye mi maraa seede. Qala, Nelaaɗo maaki, ɓay oya yedditino dayo, Nelaaɗo heɗinoke, oya wi'ino naa leydi oya. Kanko ko leydi makko, leydi ndin kadi no e junngo makko. O yeddi, Nelaaɗo maakani, oo ɗoo wullitiiɗo ɗum ko Hadramiijo on, o maaki, "Falaka yaminuhu." No woodan ma woondoore makko, bi maana, iya jogii haqqe yo woondu. wonde leydi ndin ko kanko jeyi ndi, naa an jeyi ndi. Ngam ɗum ɗo holli wonde wullitiiɗo on, si heɓaali seede, wullitaaɗo e hoore mum on qirraaki. Jooni haray wullitiiɗo on ko mari ko woondingol wullitaaɗo e hoore mum on. Wonaa e ɓe seediri non tun. Ñaawo on inna jooni, a, ɓay an wullitiiɗo on, a mara seede. Wullitaaɗo e hoore mum on, o qirraaki. Jooni hara yehe lanni jooni, haray huunde jokkaama. Nana, ko yo anndi mo en awa jooni, lutti woondugol ngol jooni. Haray ɗa jogi haqqe wi'ugol yo woondu. قال الإمام ابن القيم, oɗo maaki, وهذه قاعدة الشريعة المستمرة. O wi ɗum ɗo ko tugalal sharia jokkondirngal, maanaa ko laawol, ko règle ka sharia, règle jokkondirngal. Honɗum woni woondingol wullitaaɗo e hoore mum on? Si tawi wullitiiɗo on heɓaali seedeeɓe, wullitaaɗo e hoore mum qirritaaki. لأن اليمين إنما كانت في جانب المدعى عليه. Sabu anndu ñaawoore nden ko nde wonirta e senngo wullitaaɗo e hoore mum on, حيث لم يترجح المدعي بشيء غير الدعوى. Ko nokku ka tawata wullitiiɗo on jijjinaali senngo mum ngon hay fus sinaa wullitagol ngol. فيكون جانب المدعى عليه أولى باليمين, on tumaati wonay senngo wullitaaɗo e hoore mum on, ko ngon ɗon ɓuri hanndude e woondoore. Waɗi wullitiiɗo on, hay huunde o heɓaali ko o dolninira wullitande makko nden, sinaa tun wullitagol. Wi'ugol tun ko min jeyi, maa ko kanko waɗi min. Jooni, ka lasli kanko himo yalti e ko woowaa ko. Jooni, maanaa muɗum jooni, wullitaade hoore mum o fayda ko kanko ɓuri jogaade doole. Ɓay non ko kanko ɓuri jogaade doole, fii non no o sortora fes ɓoggol ngol iwa ka daande makko, woondoore nden ko ka senngo makko wontiri. Kono ko hombo o woondanta? Ko o woondanta ko wullitiiɗo on. Ko haqqe wullitiiɗo on fii yo woondu. O wi sabu honɗum o wullitaaɗo e hoore muɗum, tawi ko senngo mum ngon ɓuri hanndude e woondoore, ɓay ko senngo makko ngon ɓuri jogaade doole. O wi لقوته, ko sabu dolnirgol mo kanko wullitaaɗo e hoore mum on, بأصل براءة الذمة, sabu lasli dandagol daande. En wi'i lasli on, ko wonde mi wi'aama hay fus, mi waɗaama hay fus. Yimɓe ɓen mo ɓe hay gooto joganaaki goɗɗo goɗɗum, hay gooto waɗaa goɗɗo hay fus. Ko ɗum ɗon woni lasli on. Ɓay ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. A yi'ay ɗo guluuji 10 yimɓe, tawa hay gooto joganaaki goɗɗo hay fus tooñe. Si o yaa fooɗondirɓe, yaa dari goɗɗo ne, ko kanko joganii, ko jogii ɗo kon ko min jeyi. Mi waɗni e misal jooni, a yi'ay ɗo jooni motooji 300 no ardude. Lasli mo bee motooru ndu woɗɗi hoore mum ɗum ko kañum jeyi. Bal ɗa waawi yiide motooji 1000, bal ya waawi yiide guluuji 10. Si o yaa motooru wooturu, goɗɗo inna ndu motooru ndu kaari jogii ko min jeyi. Handi lasli on, براءة الذمة, lasli neɗɗo hay fus jokkaama. Himo e jam, ko ɗum wasi ɓe inni الأصل المتهم بريء حتى تثبت إدانته. Ay. الأصل أن المتهم بريء حتى تثبت إدانته أو جريمته. Tuumaaɗo ka lasli ko wonde ko tuumiraa ko naa goonga. Wonde fus jokkaama haa tabitoya non bonki makko kin, wonde himo bonni. Ko ɗum waɗi fii tun goɗɗo ina ha, ko ka, o dey ko kaari waɗi huunde kaari, o duwaaka piyeede, o duwaaka letteede, mo duwa non jogeede taho haa tefee. Si goɗɗo inni, "Ah, ɓen, ko ɗo ko o wujji huunde kaari." Ɗo e tabutugol nguyka kan ka tabita e hoore makko, wonaa yo gollondire gollondiral gujjo. Ko ɗum woni al aslu anna al muttahama bari'un hatta tathbuta idanatuhu. Ko yen jogo mo wonde ha ndaara ɓe tooña e o. Kono noon ɓay tun o tuumaama, hannde kadi o accittaake yo yahu o jokka haaju makko. En waɗay mo e mankata hun ɗon, kono ko yo ñaam, ko yo yaru, ko wonaa yo hoyne, wonaa yo, mi maana naa yo gollide wa si tawii ko wowlaa kon wonii goonga. Ko yo gollondire wa si tawii ko wowlaa kon taho ɗum naa goonga. Tefe noon. Si tabitoyi inna ha dugula. A ƴoƴay e ngal. I jagga ko an waɗi huunde kaari ne. Ha ɓorɗo noon o traité no bonnuɗo nden bonnere no traité. Ko ɗum waɗi o wi'i ɗo mudda alay, anndi mudda alay ko woni muttaham. Senngo makko ngon no jogii doole, ɓay lasli on ko wonde ko wi'a, ko o wi'aa himo bonni kon o bonnaa. Fa kana huwa aqwa al mutada'iyayni bi istishabi al asli. O woni kanko ɓurɗo dolnude e ɓen noddon pooɗondirɓe ɗiɗo, mutada'iyayni, ko wullitiiɗo e wullitaaɗo e hoore muɗum, pooɗondirɓe ɗiɗo. Sabu honɗum o woniri kanko ɓuri jogaade doole? O wi'i bi istishabi al asli, sabu guusugol lasli on, ƴetta ɓaawo on, inna, ii, law ko annduɗen kon, en anndiraano mo wujjugol. Ko ɗum hanki hari na o gujjo, wi'aaka ko o gujjo. O heɓi duuɓi 40 haa nanndaaka mo wujji. Ɗum woni bara'atul asl, istishabul asl. Jooni ƴetten ɗum ɗon continent taw. Haa non, annden hii, hee jaka o yalti e ko wownoo kon. Tabiti e hoore makko. Awa, ɓay ko ɗum o defi hoore makko, o heɓi toon o waɗa. Ko ɗum waɗi, ko heewi kon yimɓe ɓen, ɓe nanay pen, a, kaari no nannga, wo mo waɗi huunde kaari. Wala! E ngal, ko ɗum ɗo neeɓuno, meɗen anndi ɗum. Annda, ɗi ahkaamu, ñaawooje ko ñaaweten ko, wallahi, si ko annduɗo sharia, tawa eɗen faljude. Lasli on taho ɗo e tefeede haa tabita. Tabutugol ngol en anndoyay. Tabutugol ngol ko goɗɗo tuumiraa kon, ko honde tabitata e hoore makko, ko imma kan ko qirro. O wi'a, "Hii, Allah muuyi." Ha, Allah muuyi a wujji. Allah muuyi kadi a bocce. Allah muuyi kadi junngo maa ngo e taƴi. Ma o yedda, kono seede heɓo, seedeeji yonɗi. Aroya yeeso shahadat. Ɗum to nan tum pet goɗɗo tuumiraama huunde, ñaawa ɗon kisan wonde ɗum ɗon ko goonga. O wi'i, "Fa kanatil yaminu min jihatihi." On tumaati woondor nde woni ko senngo makko kanko, ɓay ko senngo makko ngon ɓuri jogaade doole. Woondor nden ara ɗon, semmbina ɗon, o sorto e mum. Intaha, ko ɗo haala makko hetta. Fa iza talaba al mudda'i tahlifa al mudda'a alayhi. Si tawi wullitiiɗo on ɗaɓɓi woondinegol wullitaaɗo e hoore mum, o woondugol, tahlif, hallafahu, o woondingol mo. On tuma hallafahu al qadi, ñaawoowo on woondina wullitaaɗo e hoore mum. Jooni wullitiiɗo on alaa seede, wullitaaɗo e hoore mum on qirraaki. Jooni wullitiiɗo on inna awa jooni inne yo woondu awa. Ɓay o wi'i wonaa kanko. Jooni lande mo si mo wakkili woondugol, hara yo woondu. Ko ɗum mana talaba al mudda'i tahlif al mudda'a alayhi. Si ɗum waɗi, na o wi'i, "Non, non, mi woondataa de." En anndoya jooni, so kadi o wi'i o woondataa kadi, honno jokki mo kanko kadi. On tumaati si tawi wullitiiɗo ɗaɓɓiri ɗum ñaawoowo, ñaawoowo inna awa wattama sookeede ma haray jooni woondii. Si o woondii, wa khalla sabilahu, o accita laawol makko ngol. So o wi'i, "Billahi, ko wulliti e hoore an ko wonaa goonga. O tooñii lan, mi jomaa junngo, mi jomaa koyngal, min mi ƴetta ɗum few." Haray juge on ko honɗum heedi ɗon? Ko wi'ugol awa, min ñaawoowo kaari, mi ndaari situation wullitande kaari nde o wulliti e hoore kaariijo fii huunde kaari. Mi ɗaɓɓirii mo yo addu seede, o heɓaali seede. Mi lanndike wullitaaɗo e hoore mum on ko honno woniri, o qirritaaki, o wi'i o tooña. Wullitiiɗo on wi'i yo mi woondin oya. Mi wi'i yo woondu, o woondi wonde naa kanko. Awa mi ñaawi wonde haray huunde jokkaama hannde kadi. Ndee ɗo ñaawoore lanni, hay fus jokkaama. O woni innocent, o woni hisuɗo. Tan, oya, khalla sabila, o terto. O accita mo, ya. Uddite on, o yalta. Li anna al asla bara'atu dhimmatihi, sabu lasili on ko hisugol daande makko nden, lasili on en wi'i daande makko nden huunde o joganaaki hay gooto. Walakin kono, yushtarat li sihhati yamini al mudda'a alayhi an takuna ala sifati jawabihi lil mudda'i. Kono no shartina fii sellugol woondoore o wullitaaɗo e hoore mum, yo taw hara woondoore nden no ko sifa jaabawol ko wullitiiɗo on lanndii kon. Jooni, ko ɗo ɓe inni e qaida goɗɗo ko ka qawaidul fiqhiyya, ɓe inni, maqasidu lafzi ala niyyati lafidi illa fil yamini inda al qadi. E wi goɗɗo, yani firo konnguɗi neɗɗo on ko ɗi firata kon, ko kanko ko anniyi kon ka wonugol konngol wonde ko maana ko o faani. Si tawi konngol ngol no fira piiji ɗiɗi, on tigi woni konngol ngol. Anndugol ko maana hombo naɓirten konngol ngol, ko kanko wowluɗo on ko o wi'i ko ɗum mi anniyi, o min ko ɗum mi faandi non. Na wi non, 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 wonaa ɗum. Menen mbeɗen anndi ko o faandi non. Mbeɗen anndi ko o anniyi non. Ko o maana ɗo. Si goɗɗo jooni e misal, o inni ɓeyngu makko, "Hee, yahu ka mum." Yahu ka mum no fira piiji ɗiɗi. Yahu ka mum mi accitii ma. Yahu ka mum taw haa annda nafoore an nden taw, annda ka an ɗo no weli ɓuri ka mooɗon. Ɗum tumaati a wela e faamondirde. Jooni si aroyi ɗon jooni, jooɗaama ñaawoore. Goɗɗo inna, "Ah, o accitii mo, ɓay o inni yahu ka mum." O inna o woya. Min ko mi faandino e ngol konngol an yahu ka mooɗon, o yahu taw haa tension ji ɗin cippo. Yahu haa annda miɗo wondi e nafoore. On tumaati en faamondiray. Non, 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 naa ɗum. Menen meɗen anndi ko faandi. Ɓe wi ɗo, maqasidu lafdi ala niyyati lafidi. Kono illa fil yamin inda al qadi. Ɗo ka ñaawoore. Jooni, yette sawjo ƴettanmi jooni o téléphone. E misal. Min pooɗondira téléphone on, ko min jeyi, o wiya ko kanko jeyi. Min yaha non ka ñaawoowo. Ko Amir ɗo woni ñaawoowo. Ɓe lanndoo mi ene, hiɗon mari seede, min na o woya. Ko Alla woni seede am. E inna o ene, o téléphone wonaa ko an jeyi mo, wonaa docteur jeyi mo. O inna hii, min ko min jeyi mo. Ɓe yiltita jooni haala kan, jooni haray docteur, ko luttani en ɗo ko oo ɗo yo wondu. Honɗum yiiɗon e ɗum? Min na awa yo wondu. Jooni non mo anndi ko min jeyi téléphone o. Honɗum o faalaa waɗde? O inna wallahi téléphone on. Faando téléphone makko wonɗo ka suudu o. Wonaa o téléphone men pooɗondiri. Wallahi téléphone on ko min jeyi mo. Ɗo nan, mi inna awa wondinen mo wonde o téléphone mo men pooɗondiri ɗo. Wonde o ko kanko jeyi mo. Yo woni ɗum. Hara ko jaabagol min ko mi in enen, o téléphone ɗo mo pooɗondirɗen, wallahi ma ko an jeyi mo. O jaabo en, wallahi ko min jeyi mo. Anndi ɗo, o jaabi ko mi lanndi mo kon kam. Bi maana, min ko mi faandi kon yo wondu hoore muɗum, ko ɗum o wonata e hoore mum. Wonaa yo wondu jooni himo anniyi kono ko goɗɗum goo. Ɗon ko be ko non wonirta. Wa an takuna ba'da amri al-hakimi lahu bi talabi al-mudda'i tahlifahu. Nden wondoore kadi ko yo nde wonu ɓaawo ñaawoowo on yamirgol mo yo wondu, ɓaawo wullitiiɗo on ɗaɓɓiri ñaawoowo on yo o wondi mo. Wonaa fuɗɗagol tun, "Billaahi ko min jeyi, billaahi ko tooña, billaahi na." Na ɗin billaahiji to fenaande. O tawo ñaawoowo on, yani aslan taho, hay gooto maɓɓe duwaaka wondu. Ɗum étape fayde sakkitiiɗo. Hihi, an wullitiiɗo on, sifi ko honno o waɗuma, maa ko honno ɗum woniri. On ɗon sifi haa gasa. Voilà. C'est bon. A gayni, hihi. An wullitaade hoore mum, ko honno wiiɗa e ko o woni? Imma o ina ko goonga, waɗi yiɗa woni. Ma, non, ko ko woni ko fof ko fena. Ne, ko fena ne. En na mari seede. Ii, addi. Ya. Ii, onon seede ɓe. Kono wiɗo nge ɗum ɗo. Way ko men seede. Iɗo yoni. Parce que ko goonga. Ma, ɗa mari seede. Mi mara seede de. Fewndo ko men watta ɗum, ko men huwondirta hari gooto alaa ɗo. Min ko hoolaare men mahi e hoore men. Sifa gollondire men ɓurɗe ɗuuɗude ɗe. Ko ɗum miɗa anndi ɓe ñaawooɓe, si tawii kono haani no ɓe ñaawiri, haray ɓe jogii problème. Ko waɗi ko ɓuri heewude ko enen huwondire men ɗen ko ɗe mahi ko e hoolondiral. Procédure no haaniri noon, hay no Lislaamu wiiri noon, en alaa waɗde ko en julɓe noon. En watta seedeeɓe, en winndata, goɗɗo ƴetta ɗo jooni 100 millions muɗum jonna goɗɗo. Ɓuri ɗum, tawa kaydi alaa hakkunde maɓɓe, seedeeɓe alaa. Mahagol tun jooni, en fof ko en place, ko place gooto wonde, en naɓdi gila neeɓi, ma ko hoɗo woto iwɗe, ma yen hoddi nokku gooto. Ƴeewoya noon wonde, tawa woɓɓe goo ko yettotooɓe ɓe yeeto ma, min he, min en, a jonna lan mum a anndi. Ah, woni ɓe jooni duuɓi 3, ma ɓadike duuɓi 4. Goɗɗo o ƴetti mbuuɗi Madina, argol, o Ecobank wonɗo ka rond-point Bellevue. Wersugol ɗin ɗon, waɗugol ɗon ka compte makko. O ari o hewta e ɓe fermude. O yawa ko ɓe noon men fermi janngo. Ɓen mbuuɗi no ɗuuɗi. O ƴettugol ɗi adda ka bandiyeeji ga, aami, o noddi ɗum goreejo makko, wonɗo takko ɗon, on ko tongo. Min mbari miɗo faala accude ɗi mbuuɗi e juuɗe maaɗa haa janngo, mi ara noon mi wersa ɗi ɗo, mi arno wersugol ɗo, kono tawi fermaama. O inni addu ɗo. O ƴetti o jonni. Awa, weeti bimbi. Ko Muraan no boniri o, noddi tawi o ittino ay piisi on ka téléphone. Noddi feƴƴaali, noddi feƴƴaali. O aroyi ka suudu makko, o lanndi ɓen, ɓe yahino, gila jemma men yaali. Woni ɗon balɗe ɓe yiidaali. Ɓe fottoyi. Ɗum e mari cek, o noddi police. Ari ɓe, on, o inni min ko mi anndaa. O yonna lan mbuuɗu haa hannde. Ɓe yahi ka tribunal. Kono ɓe inni honto kaydi seede a jonnuno on mbuuɗu? Hombo woni seede? O inni, ah, o inni hewtaa ɗum hakkunde amen hewta. Ɓe inni menen, onon, ko ɓe ñaawata mo haray hakkunde mon no hewti ɗum de. Menen a alaa seede hay gooto. A winndaa kaydi. Si o qirritaaki ɗo, haray lutti si ko laahara hettiroyta. Oya yeddi few. Mi anndaa ko haa ɗon mi nanunoo habar maɓɓe o, mi anndaa no foɗɗino yeeso. Idan ɗum ɗo ko iskal molnaaɗo. Jooni noon, si tawii wayi noon, ñaawoowo on, si tawii wullitiiɗo on ɗaɓɓirii ñaawoowo on yo o wondi wullitaaɗo e hoore mum on, On tuma tan o wullito, o wonda. Ko ɗon rôle wondore nden ara. Li anna al haqqa fil yamin lil mudda'i. Sabu haqqe ka wondore, hombo jeyi haqqe o? Ko wullitiiɗo on. Kono ko hombo wondata? Ko wullitaaɗo hoore mum o wondata. Kono ko kanko o wondanta. Fala tustawfa illa bi talabihi. On haqqe wondugol ɗon hettataake sina hara kanko joom haqqe on ɗaɓɓiri. Seede ko haqqe makko. No waawi jooni o inna si ñaawo on inni, "A, jooni an wullitiiɗo on, a mara seede." Wullitaade hoore mum on qirritaaki. Jooni heddii ko si a yamiray men yo men woondin mo. O inna, "Non, laisse tomber, accee ɗon." Na o wiina kanko ƴetti. Accee ɗon, min habbi kala haɗa. O wondata. Anndi seede haqqe wondoore nden ko wullitiiɗo on jeyi. Ko ɗum waɗi ko tuma o ɗaɓɓiri ñaawo on yo o wooni, o yawo si o wonda. Jooni noon, fa innaka la mudda'a alayhi anil yamini wa aba an yahlifa. Si tawii noon o wullitaaɗo e hoore mum, ɓaawo wullitiiɗo on ɗaɓɓiri ñaawoowo on yo o woondin mo, ɓay kanko wullitiiɗo on alaa seede. Wullitaaɗo e hoore mum on qirraaki. Ñaawoowo on inni, oya inni jooni ñaawo, jooni awa wiyee yo woondu. Ñaawo inna jooni awa woondii wonde o téléphone mo jogiɗaa ɗon, mo oo ɗoo inni ko téléphone muuɗum, woondii wonde naa téléphone makko, ko téléphone maa. O inna mi woondataa dey. Naa noon téléphone makko, kono mi woondataa. A woonday, mi wakkilaaki, mi woondataa, ɗum woni nukul. Si ɗum waɗii, qudiya alayhi bin nukuli. Haray ñaawete e hoore makko sabu ngol salagol woondugol ɗon, hulugol woondugol ngol. Fa innahu, no kanko, lawla sidqul mudda'i, si wonaa sabu goongugol o wullitiiɗo, wonde ko goonga, la dafa'a al mudda'a alayhi da'wahu bil yamin. O wullitaaɗo e hoore mum, o pottinayno wullitaandu ndun, o pottinira ndu woondoore. Jooni ko heddi, woondu hettoɗaa. O inna mi woondataa. Ɗum ɗon ɓeydi semmbinde konngol wullitiiɗo on, wonde ko goonga makko. Sinaa ɗum, si on mo annduno kanko o tooñi, o wullitaaɗo e hoore mum, wi'ugol billaahi wallaahi ɗum yaawani heño. O wi, falamma nakala anha, saaga noon o huluno nde wondoore, kana nukuluhu, wo hulgol mo ngol, salagol mo woondugol ngol woni, qarinatan, woni maande, zahiratan, feeñunde, dallatan, tindinde, ala sidqil mudda'i, goongugol wullitiiɗo. Fa quddimat, on tumaati, ɗum ɗo, nde ɗo wondoore, ma hulgol nde ɗo wondoore, ma ndu wullitaandu ɗo, ndu ardina ala usuli bara'ati dhimmati, e hoore lasili hisugol daande nde. Jooni o anndi lasili on nun wullitaaɗo hoore mum on ko huunde jokkaama, ɗum woni lasili on. Hari mo jogitii ɗon ka satti ken, kono o salagol woondugol, o hula woondugol ngol, ɗum dolnini ngo senngo to, yani ñomitii ko makko kon ɓeydii to. Jooni hari fayde kanko himo jogii 1 kilo 200 grammes, o yana jogii 1 kilo. Sabu bara'atu dhimma on no ɓeydani mo ɗon 200 grammes. Kono o wi'oy ko ɓeydugol jooni, a woondu wonde ko wi'ɗaa ko, wonaa an, ko an jeyi wonde hii ko goonga ma. O inna mi wakkilaaki woondu. Yo ɗuyti. Jooni on ɗon 200 grammes ittaama ka makko, wattaama ka oya. Jiccini. Ɗum ɗon ɓurti jooni bara'atu al aslu. Idan on tumaati ko ya ñaawane, kanko wullitiiɗo on jooni o ñaawane wonde ko goonga makko, ɓay fii kala o maraa dalil, kono ɓay wullitaaɗo e hoore mum o hulii woondugol. Ɗum no holli won ɓanni fellintinde en wonde ko yeddi ɗo ko yeddinkinni o fena. Wal qada'u bin nukuli huwa madhhabu jama'atin min ahli al-ilm. Ñaawirgol sabu salagol woondugol ma. ma hulgol wowlugol. O wullitaaɗo e hoore mum, ñaawana non wullitiiɗo on wonde ko kanko jeyi. Ɗum ɗo woni laawol dental e joomiraaɓe ganndal. Wa qad qada bihi Usmaanu radiyallahu anhu, woni Usmaan ñaawiri ɗum. Wa qada jamaatu min ahli l-ilmi, afwan, wa qala jamaatu min ahli l-ilmi, jamaa goo e joomiraaɓe ganndal ɓe inni, turaddu l-yaminu ala l-mudda'i, wo woondoore nden artirante wullitiiɗo on. Wala siyama, tentinnon, ida qawiya janibuhu, si senngo makko ngon heɓii doole. Jooni woɓɓe goo inni, o wullitaaɗo hoore mum, o salike wonde. Ɗum ɗon tun yonata ka ñaawoowo on jonnita wullitiiɗo on goonga ñaawana. Ko honɗum wattete ɗon? Ko yo artir e makko inni jooni, o wullitaaɗo e hoore muɗum wi'aama yo woondu, o hetto, o wi'i o woondataa. Jooni an wullitiiɗo on e hoore ɓay a maraa seede, hiɗa waawi woondude wonde ko wulliɗaa kon ko goonga. So o inni, "Billaahi, min ko mi inni on kon wonde o no joganii mi huunde kaari ko goonga an." On tuma non o ñaawani. Ɓee to inni hatonjinaa himo woonda. Hulugol o to woondugol ngol, ɗum ɗon jonni mo priorité yo ñaawane yandi, ko kanko jogii goonga. On anndi ko honno senndiri masalaaji ɗin ɗiɗi? Jooni non ɗii ɗoo ɗiɗi non, karamokooɓe ɓen, woɓɓe yaari ɗaa, woɓɓe yaari ɗaa. Woɓɓe inni, oo ɗaa o ronkugol tun woondugol, o hula woondugol ngol, ɗum holli wonde o fenay. Jonni wullitiiɗo on priorité, yo jonnite kisan goonga. Ɓe yahi, kanko yo wondi jooni. O jonnite non wondoore nden. So o wondi ɗon, en anndi o to hulgol, o ɗo wakkiloo wonda. Haa ko ɓeydi semmbinde fey, wonde haray kanko wullitiiɗo on, imo jogii goonga. قال الإمام ابن القيم، Ibn Qayyim maaki rahimahullah, الذي جاءت به الشريعة، ko sharia on addi kon, أن اليمين، wonde wondoore, تشرع، no lawɗinaa, من جهة أقوى المتداعيين، e senngo ɓurɗo dolnude, senngo ɓurngo dolnude e ɓee pooɗondirɓe ɗo. Ɓurɗo mo senngo mo ɓuri dolnirde o, ko on ɗon wi'aa yo wondu. Ko on ɗon wondoore nden jonna. فأي الخصمين، kala wo e yeddondirɓe ɗiɗo, ترجح جانبه، mo senngo muɗum jiccini, ɓuri jogaade doole, جعلت اليمين من جهته، wondoore waɗite senngo makko, kanko inne yo wondu, kanko o hetto. فهذا مذهب الجمهور، ko ɗum ɗo woni laawol ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karamokooɓe, كأهل المدينة، wano yimɓe Madina ɓen, وفقهاء الحديث، e faamɓe ɓen ka hadiisaaji, karamokooɓe hadiisa ɓen, كأحمد والشافعي، كأحمد والشافعي، na Shafi'i, والشافعي ومالك وغيرهم. وقال، o wi'i, kanko Ibnu Qayyim, fahin, كما حكم به الصحابة، wano sahaabaaɓe ñaawiri ɗum non, وصوبه أحمد وغيره، wi'i ɗum ko sawaaba, ɗum no hawrondiri. Ahmadu wi'i ɗum e woɓɓe goo, karamokooɓe goo ɓe wonaa Imam Ahmad, arɓe gaani muɗum ɓe inni ɓe sahaabaaɓe ko ɓe ñaawunoo ko wonde wondoore nden, kamɓe pooɗondirɓe ɗiɗo ko mo senngo mum ɓuri jogaade doole o, ko on no wi'etee yo wondu. O wi'i ɗum, ɓe ɗum ɗo woni karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ɗo ɓe yaari. وقال، o wi'i, ما هو ببعيد يحلف ويأخذ واختاره الشيخ. O wi'i wonaali ko woɗɗi nde kanko wullitiiɗo e hoore, wullitiiɗo on, ɓay wullitaaɗo e hoore mum o jaɓaali wondude, woɗɗaa ka wi'ee wullitiiɗo yo wondu o hendo, o ƴetta haqqe makko. واختاره الشيخ، o wi'i Cheikh Ibn Taymiyya ko ɗum o suɓii kanko. Yani ko si tawi o wullitaaɗo e hoore mum, o hulii wondugol, ɗum ɗon tun newnataa yo oya ñaawane, kanko wullitiiɗo on wi'ee ko kanko jogii goonga yo hetto. Ko yo wondu, o wonda tan o hetta. وقال أبو عبيد، Abu Ubayd o wi'i, رد اليمين، artirgol wondoore nden. Artirana nde wullitiiɗo on, ɓaawo wullitaaɗo hoore mum o hulii wondugol, o wi'i ɗum ɗo له أصل في الكتاب والسنة، ɗum no mari lasli ka deftere Allah e ka sunna صلى الله عليه وسلم. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية، rahimahullah. Ibnu Taymiya o maaki, yo Allah yurmin mo, o maaki, "Laysa al-manqulu ani sahabati." Laataaki ko eggaa kon e ɓee sahaabaaɓe, fi nukuli, fii hulugol woondoore, salagol woondoore, immorde e wullitaade hoore mum on, wa raddil yamini, e artirgol woondoore nden, jonnita wullitiiɗo yo woondu, ko eggaa ɗon kon e sahaabaaɓe ɓen, ɗum wonaali bi mukhtalifin, ko ko luutondiri. Bal accu, haada, ɗum ɗoo, lahu mawdin, ɗum no jogii nokku mum, wa haada, ɗum ɗaa kadi, lahu mawdin, ɗum no jogii nokku. Jooni no filla e sahaabaaɓe wonde ɓe ñaawiri, wano Usmaan ñaawiri wonde wullitaade e hoore mum, si o huli woondugol, inne wullitiiɗo ƴettu, yaha. Ɗum na raddul yamin. Donc, al hukmu bin nukuli. Ɗum no egga e sahaaba. No egga e maɓɓe, wonde wullitaade hoore mum, so huli woondugol, woondoore nde yo nde artire ka wullitiiɗo, inne awa woondu. Sa wondi, men ñaawane. On tumaati o woonda, o ñaawane. O wi ɗum ɗo ko egga ko e ɓe sahaaba ɓe luutondira. O wi, ii, ko egga e maɓɓe ko wonde hulgol o ɗaagol tun wullitaaɗo e hoore muɗum, hulgol mo wonɗon nden tun, ɗum no newna ɓe oɗa wullitaaɗo on ko ñaawane, ɗum ko e situation. Bi maana ko alhaali ñaawanteeɓe ɓen ndaare ko. Jooni, no waawi wullitaaɗo e hoore mum o, tawa fayda tanƴinagol o fenu, o sali qirritaade, no tiiɗi. Yani fayda ko ɓay tun o ɗamara seedeɓe. Fayda wiiɗo, o wiina kanko ƴetti. Kono, ha! Si wattike hoore ɗon, wi'gol yo wondu, inna mi wattiraaki wondugol. Lanni. Ɗo jooni en ñaaway sabu hulgol mo ngol, wondugol en jonnay kisan goonga kan wullitiiɗo on, ta e lanndugol. Ɗum ko situation no ara ɗon ko hasafatil hakim. Ko ñaawoowo on e ƴoyre makko ne kala ɓantiragal makko. No ara, ka wullitaaɗo hoore mum on, fayda ko neɗɗo jon diina, neɗɗo hoola. Wullitiiɗo on mara seedeɓe. Inne jooni awa, ustaas en awa, yo wakkili wondugol. Ɗum ɗum mi wonata, min ɗum hewta kam mi wona, mi wonata. Kono hara fayda fof, ha, vraiment ɓe inni ko kamɓe ƴetti ɗum, kono ha, min hara min miɗo ŋalɗi. Sabu na, ustaas ka, wi'e ko kamɓe wujji téléphone kaari. Vraiment ɗo, minen ɗum ɗo. Yani telen ɗo, yani hara fuu fayda ɗo ɓatta felliteede wonde o tooña. Inne yo wonu, woɓɓe yiɗa wonugol fes, ɓe na mi wonata de. Wani ɗo o wi o wonata kono fayda haa jooni senngo makko ngo no jogii doole. Ɗo, si ko o situation ɗo, en ñaawanta wullitiiɗo inne tun awa ƴettu ɓay o jaɓaali wonugol. Inna, a, mi wiɗa ko ustaas en wujji ɗum. Ni awa wondi. Ɗon ko ɓe wondinen mo. Ko Ibnu Taymiya ko ɗo o wi'i, c'est-à-dire ko egga kon e sahaabaaɓe nawde man luutondiri, ko situation ji ɗin serti. Situation ji goo aray, ɓe ñaawa fii oya salike wongol tun, ɗum ɗon tun ɓe ñaawana oya wonde ko kanko jogii goonga. Situation ji goo adde, ɓe tawa fii tun oya o huli wondugol ma o salike wondugol, ɗum ɗon tun ɓe ñaawiranta wullitiiɗo on wonde ko kanko jeyi ɓe inna bee o wonda. Ko ɗum o faalaa ɗo, o faalaa yewtude ɗo. O wi'i, "Fa kullu mawdi'in", kala nokkuure, "amkana al mudda'i", newani wullitiiɗo on, "ma'rifatuhu", anndugol mo, "wal ilmu bihi", e anndugol tigi tigi ko kanko woni hombo, فرد المدعى عليه اليمين، فرد المدعى عليه اليمين. Wullitiiɗo on, o rutti wonɗon, yani nakala, o huli, فإنه إن حلف استحق. Haray oo ɗoo wullitiiɗo on, si o wondi, haray o jojjidi e mum. وإن لم يحلف لم يحكم له. Si o wondaali, o ñaawantaake بنكول المدعى عليه, sabu hulugol tun maa saragol wullitaaɗo hoore mum on wondugol ngol. وهذه حكومة عثمان بن عفان, ko ɗum ɗoo woni ñaawoore Usmaan ibn Affan, woni kanko ko o ñaawi ko. Bi maana ko mi wi'i on ɗum, ko ɗum ko situation on ndaarete hakkunde wullitaaɗo e hoore mum on, no waawi wonde hara tuuma on, tuuma mum e on no tiiɗi e makko. Kono o qirritaaki. So o salike wondugol, o watti hoore ɗon, fayda, ɓay tuuma mum e on no tiiɗi haa ɗo e ñaawane tun wullitiiɗo on, inne ko kanko jogii gonga. Si tawii o wullitaaɗo e hoore mum, tuuma mum e on tiiɗaa foti, fayda hoolagol wonde o tooña on no ɗuuɗi. Oo ɗoo fii tun o salike wondugol, e ñaawantaa wullitiiɗo on tun jonniten mo, ko bee wondinen mo kanko kadi. Ko ɗum woni khulaasa ko o wi'i ɗoo. قال ابن القيم, Ibn Qayyim o maaki, وهذا الذي اختاره شيخنا هو فصل النزاع في النكول ورد اليمين. O wi'i ko ceerno amen on suɓii ɗoo ko, ko ɗum woni senndidirgol pooɗondiral ngal fii nukuul, salagol wondugol, ورد اليمين, e jonnitugol wondoore nden wullitiiɗo. وقال, o wi'i, إذا كان المدعى عليه منفردا بمعرفة الحال, si tawii wullitaaɗo e hoore mum on no weddori anndugol alhaali o, فإذا لم يحلف, si tawii o wondaali, قضي عليه, ñaawete hoore makko koy. وأما إذا كان المدعي, amma si tawii wullitiiɗo, هو المنفرد, ko kanko weddori anndugol situation on, رد عليه, ñaawoowo on artiranay mo wondoore nden yo wondu. فإذا لم يحلف, si tawii o wondaali, لم يقض له, o ñaawantaa mo, بنكول المدعى عليه, sabu salagol wondugol wullitaaɗo e hoore mum. O wi'i, فهذا التحقيق أحسن ما قيل في النكول ورد اليمين. O wi'i ngol haqiqingol ɗoo, oo ɗoo ɗaɓɓugol hayyita tigi tigi on, ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude ko wi'aa kon ka salagol wondugol e ka artirangol wondoore nden e wullitiiɗo on. Maanaa ɗoo o wi'i, wullitaaɗo hoore mum on, fayda si tawii kanko tun anndi situation o, goɗɗo o anndaa, kanko tun anndi. Oo ɗoo, si tawii o salike wondude, ɗoo ñaawete hoore makko. Hara wullitiiɗo on o wondinaaki. Si tawii ko wullitiiɗo on tun anndi situation on, kanko tun weddori. Si wullitaaɗo hoore mum on salike wondugol, kanko wullitiiɗo on o ñaawantaake si o wondaali. Ni kanko o yaadi, bi maana ko yiltitotoo ɗoo, ko hoolagol wullitaaɗo e hoore mum on e hutagol mo. Si hoolaare nden no tiiɗi, fii o salike wondude, ɗum ɗon tun ñaawataake hoore makko haa wullitiiɗo on tigi wonda. Si tawii tuumuyee on no tiiɗi haa himo hutaa, si o salike wondugol o watti hoore ɗon, haray ñaawete e hoore makko, e wullitiiɗo on o jonnitee goonga hay si o wondinaaka. Ɗum ɗon woni khulaasa ko woni mo intaha, ko ɗo haray ɗum Qayyim kan ka haddi. وإذا حلف المنكر وخلى الحاكم سبيله كما سبق. Si tawii yedduɗo on, ko mudda alayhi, wullitiiɗo on, si o wondi, ñaawoowo on ko yo accitu mo, terto mo fes, wano wiirɗen non. O wondi, ñaawoowo on accitii mo, o yehi, o hooti ka makko, ka balliye. ثم أحضر المدعي بينة بعد ذلك. On tuma non wullitiiɗo on addoya seede, ɓaawo hari, imma hara o anndaano fii on seede makko, Maa himo anndunoo kono o yejjitiino, maa seedee on alaa ɗon. Jooni, o lanndaama seedee, o addaali seedee, haala kan jonnitaama wullitaaɗo e hoore mum on, o yeddi, o wooni, o tertaama, o yehi. Wullitiiɗo on heɓoyi seedeeɓe, o addii ɓe. Fa in kana qad sabaqa minhu nafyuha bi an qala ma li bayyinatun, fa innaha la tusma'u ba'da dhalik. Si tawi hari adinoke fewndo ka ñaawoore, ka jugement arano, o riiwi seedee o, o wi'i, "Mi alaa de, mi alaa seedeeɓe fes." Jugement o waɗe haa gayna. Yeeso noon o aroya, o wi'a, "Ah, jaka miɗo mari seedee." Ɗum hannde kadi ɗum nanataake fes, aray perdi. Li annahu mukadhibun laha bi qawlihi ma li bayyina. Sabu ko o fennuɗo on seede makko ɗon, ɓay o wi'i o alaa seede fes. Wa in lam yakun nafaha, si tawi hari o riiwaani seede o, sumi'at, seede on nanete. Wa hakama biha al-qadi, ñaawoowo on, o ñaawira on seede o. Si tawi o wi'an ɗum addu seede, o wi'i, "Ah, mi anndaa fii seede am fewndo ɗo." Kono o wi'aani mi alaa seede. O riiwaali, o addaali kono riiwaali. Ɓayni, "Ah, jooni ñaawee tun. Fewndo ɗo, haa mi miijitoo, mi anndaa seede fewndo ɗo." Ñaawee non haa gaynee, oya wonda o accitee, tun wayno, "Ah, mi annditii lan marno seede." Ma goɗɗo tun ara, ɓay o nanii ñaawo, jugement o waɗi, o ara o inna, "Ah, ko no feƴƴiri? Ah, mi anndi, mi yeggitiino si ɗa mari seede, ma mi alaa seede, mi heɓaali ko seedanoo mi." Ene min, a yeetanooke ɗo, min miɗo anndi ko mi seede, miɗo anndi piiji ɗi no feƴƴiri ka. May, miɗo hakkili. O heɓa ɗon ɗiɗo. Ɓe ara ɓe inna, "Hee." O inna, "Ah, mi anndi hari ɓee ɗo no tawano fewndo ko men sooduno. Hari mi yeggitii ɓee no tawano. Ko men soodano leydi nden ñande hari o e o e kaari e kaari en. Kono hari mi yeggitii fii maɓɓe." Ɗo, ko yo oya artiri. Arga juula. Ɓe ka wona e fena. On tumaati, jugement on fuɗɗitee. O ñaawanee ɗum, o jooɗitee goonga on, oya waɗee ka mbabba. Wi, "Wala takunu yaminu munkari, aw yaminu munkiri, laatataako woondoore yedduɗo on, muzilatan lil haqqi, ko ittay ɗum goonga. Li anna da'wa la tabtulu bil istihlaf, sabuna wullitande nden bonnitirtaako sabu woondoore ko wona woondi ko. Wa yaminul munkiri innama takunu muzilatan lil khusuma, wala muzilatun lil haqq." Anndu woondoore yedduɗo on, ɗum ko mudda alayhi, woondoore makko nden, ko nde ittata ko yeddondiral ngal fewndo ɗon, pooɗondiral ngal, nde waawi taƴude pooɗondiral ngal fewndo, ko nde ittata goonga tan. Fewndo ɗon on, si tawi oya addaali seede, ii, ɗon on no waawi ko o wondi kon, kanko wullitaaɗo e hoore mum on, ɗum ine jooni awa yewa. Ka haala ɗo wallinaama. Kono si tawi dalil kadi heɓoyke anndugol wonde ko o wondi kon ko fenaande, kanko wullitaaɗo e hoore mum on, fuɗɗitete kadi. Se goonga kam bonnitaake fii o wondi. Wa kaza law qaala, ko non kadi si tawi kanko wullitiiɗo on o wi'i, "La a'lamu li bayyinatun." Mi anndanaa hoore am fewndo ɗo seede. O wi'aali mi alaa seede. O wi'i mi anndaa seede am. Mi anndaa de si tawi woɓɓe no tawanoo ɗon. O wi'i summa wajadaha, o heɓoyi non seede on. Fa innaha tusma'u, on seede ɗon o nanete, o wowla. Wa yuhkamu biha, o ñaawane kadi sabu on seede on ɗo. Li annahu laysa bi mukadhibin laha, sabu no o fennaali seede makko on. Wallahu a'lam. Ko Allah woni annduɗo. En torike Allah yo no faami e diina ka faama selluɗo, askal kadi gollitirgol. Jaɓani ko golli ko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Amiru men on ɗo, Alhaji Baabul Nayi, ardoriiɓe hannde. Kaawaaɓe maɓɓe ɗiɗo e bappiraaɓe maɓɓe, haray ɓe torani ɓe du'a, ɓe ko faati, ɓe surraaka taw, sababu ko janngo, woɓɓe goo.